Jam Geno waali fini weete men, ñande njeslaare 28 colte 2024. Ina hawre 18 yaawa 1445 fergo. Ɗerewol dewgal. Ɗerewol dewgal ko ɓeydaari moƴƴiri. Holko woni e ɗerewol dewgal? Meeri maangol keƴaaɗo laamu goɗɗo siifi. Woni e maggol ko, goo, wasiya no dewgal foti jogoreede. Ɗiɗi, njuɓɓudi ndi meer e seede debbo e gorko ceedi. Tati, ɗereeji resundirooɓe ɓe e seede moni e maɓɓe kala. Goo, wasiya noddude njurum e kawral hakkunde maɓɓe. Anndinde debbo e gorko hakke moni fof pawiiɗo goɗɗo on. Gorko woni joom galle, ko kanko daranto musaɗɗaaji debbo, lelnde, nguura, safaara, koltu e ko nanndi heen, tawa aldaa e pankare. Debbo ena walla gorko roondaade galle e dow jaɓondiral e teddungal. Ɗiɗi, njuɓɓudi nawliigu haaɗi ko e rewɓe nayo, jawdi e caɗeele nawliigu. Won mo tawɗaa, won tawoowo ma. Jawdi mon ko ndenndaandi, maa walla ko moni fof e jeyi mum. Jaɓondiral ñande satti. Seedeeji ɗi ene mballa on ñande caɗeele naati hakkunde mon e ko nanndi heen. Kala heen ngel paamruɗon, tonnge. Tati, ɗereeji yimɓe nayo. Ɗerewol njoɓdi, talkuru dantite, passeport. So fof nanondiraama, meer siifa dewgal hakkunde mon e ko ɓuri heewde e leyɗe. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Ba Saydu Alasan mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.